KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama kadi on jettamon manam on ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi ko émission men émission arpotten eɗen gandi noon émission ngaji arpotten noon ne fotta e neɗɗo kala e kala noon eɗen gandi noon hande garɗen ha ɗo e Médina taw noon koye galle goto mo haalanen hol galle mo gonɗen inchallah rabbi kuccodirɗen noon koye debbo jontaɗo biyeteɗo Faty Anne konko tigui kuccodirɗen mbaɗandi sallaw lamɗo jaaɓi mo haalanen hol sababu jonde nde mo haalanen hol mujiba jonde nde Faty Anne caggal nde calmineɗa jetteɗa kadi gottiɗen ha karɗen jarɗen boisson ngaji e atayuji ɗi holɗo gonɗen kadi hol sababu jonde hande nde ardi fof ko mbiɗa salmina bandiraɓe julɓe bandiraɓe Haalpulaar somi wi Haalpulaar mi haali kala ɗo ɓi Haalpulaar finata kono mi salmini halayɓe par ce que gonɗen ɗo ko galle ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar ndeysan yo Allah yurmomo yafomo amin amin ɗum noon so tawi gummimi ɗon mbiyeten gonɗen ɗo ko galle afo galle o ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga ndeysan duttoɗa mbiya ceerno Madani ɓatmata kajjoto Muniru Cheikh Oumar ko tama ñaari goor yumma koye bamma ko fof ko tema ndeysan ko ɗum woni ko gonɗen ɗo ko ɗum woni ko gonɗen ɗo garɗen noon ko ziyare eɗen gandi ɓoyata ziyare o yonta eɗen gandi noon so wiyama ziyare galle taltaɓe eɗen gandi ko aduna o fof heblanto ɗum gandi noon duuɓi ɗiɗi ziyare o waɗani hikka noon mbaɗanni jogori wadde doole kono noon eɗen gandi hono sohna Dieynaba o wi noon hande omo bismi yimɓe bottari ɗo e galle he hol sababu o bismi hande yimɓe bottari yo kawru ɗo mbawa juuroyade walla en gotto tan carodire ala sohna Dieynaba ko Dieynaba Mountaga Amadou Mountaga Dieynaba Fatmata kajjoto Muniru Cheikh Oumar ndeysan ko ɗum woni ko addi en ɗo enne hannde gonɗen ɗo kadi koye suudu mawni ko mo rewe mum rewe ceerno Mountaga o ndeysan on ne jogui ko miñam minnene mo jiidumi yumma e baba kono ittata noon ko yummiraɓe amen kadi jiidi yumma e baba minen jibin min ko ummu kajjoto Muniru Cheikh Oumar addi en ɗo noon ne wayno sen mbiyama mbiyen ko avant premiére ni avant premiére par ce que a haali joni mbiɗa ziyare o ne jogori hewde doole inchallah ko gonga sa yi noon Dieynaba waɗi ɗum ɗo hande ko dayiraji ɗi ine keewi Dieynaba noon wi wawa tan garen ɗo henne tan jehen tan jettoɗen ceerno Madani juuroɗen ɗum guitten ko joguiɗen pawene juuɗe gummoɗen o wi ala so noddi sehilaɓe makko o noddi yiɗɓe makko o noddi ɓiɓɓe haalayɓe gari notimama mo alay saago wara bottari yimɓe gotto gasna safodira
kalda ko rewi Allah jokki en ɗam goto e men fof ko jogui men boye poos mum waɗa hen barkinnoroɗen sababule Cheikh Oumar inchallah ko ɗum woni jonde men ɗo henne ɓooyata aussi so Allah o jaaɓi joni jippoɗen jehen juuroyɗen kalifa o hono madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar ndeysan wadde o yen jippo koye makko paaɗen joni o sallahu lamɗo jaaɓi mbaɗen noon ñagotoɗen Allah tan ko fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim gortoɗen alhamdoulillahi rabbil alamin kadi wasa hadde ngol ɗo taw ko duuɓe limtinɗi mbaɗeten ɗum wona sabu eɗen gandi sohna Dieynaba ko neɗɗo moƴƴo kadi neɗɗo tedduɗo jiɗɗo neɗɗo kala eɗen gandi galle mo ummi o kadi enen so tawi eɗen kaala ni eɗen jeeya e galle saabu enen ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall innitani meɗen wadde Dieynaba ala ko ɓuuri en ɗo de haydara o ɓurani en ɗo haydara mbiyatmi ni min ɓurani on ɗo hay ndeysan Cheikh Oumar mbiyani Cheikh Oumarul Tall mbi ko Cheikh Oumarul Foutiyou Foutiyou noddi noon ɓi Foutanke foof ndeysan donc haadi noon haala ka wawata judde ceerno madani wiyen jippo kono ɗum fo e wade noon amin jetta on amin mbiya on Allah jarama on jarama aɗa andi pourquoi par ce que leñol ko ɗemgal ɗemgal so iwi natti wonde leñol onon noon on haalpular en Allah hokki on ɗum ɗo kala ɗo ɓi haalpular woni oɗon tawa ɗum men toon ɗum noon min mbawat tan ko ñagade Allah yo Allah nawru ɗum yeeso ɗum noon potto en e ceerno meɗen eɗen kala keɓen duwaw yo Allah waddanen hen garɗo boppo moƴƴuɓe ceerno Saydou Antoumani ceerno Seydou Antoumani ko moƴƴo ko moƴƴo ko arifu billahi ko wali ko arifu billahi ko wali sohna Adama Aysé hono mum ala hono makko ala sohna Adama Aysé nene mum Cheikh Oumar hono mum ala hono ba makko non kam ne heewi hono bammo ken kanko Cheikh Oumar ene keewi ko Cheikh Oumar haalti ɗum wona min haali de ko Cheikh Oumar haalti ɗum de yeyto e Misra namda haali ɗum ko wi de haalde mabɓe ceerno Mountaga Ahmad radiyallahu anhu haali e deftere mum Al Jawahir wa Durar fi sirati a Cheikh El Hadj Oumar Cheikh Oumar ummiɗo e leyɗel Arabeɓe to wiite Misra Égypte o waddi ko wadde e maɓe ko to bange gandal e geɗe goɗɗe ɓe namdimo ɓe mbimo hono bamma en mbene ene to gummiɗa to o yi eɓe keewi toon ɓe gasata ɓe mbimo hono nene ma o yi mi accani ɗum toon mi tawani ɗum ga ganduɗo Allah kulɗo Allah ganduɗo Allah kulɗo Allah wawi haaldude noon sinno min wonnomi jingana babam o wi kanko ceerno sinno kanko wonno o jingana bammako eyyi kono noon mi yawata ko nenam kono noon o yawata ko nene makko kono kanko hunde gasiri ni ko noon o haalirta ɗum hunde no gasiri ni noon Cheikh Oumar haalirta jooɗe hakkude anduɓe o jooɗi hakkude anduɓe mbiya kañumen ɓuuri aduna fof andude ɓen mbiya kañumen ɓuuri aduna fof andude jewtida e mumen ha mbaɗa ɗumen domine kawisi jagga ɗumen an to jeeyaɗa jeeyami ko to e Fouta yayma e nan toon bamma nan toon nenema ene toon bamma ene toon hono bamma ene toon o ina wayno
o wi eɓe mbayino koote ɓe gasata yaay ma ene toon hono nene ma ene toon o wi ala ɗo mon ɗo o wi ala ɗo mon ɗo ɗum ko haala mawko ɗum ko haala mawko woni ɗon ame onon hono nenam ala e yummiraɓe mon hono nenam ala e yummiraɓe mon alhamdulillahi o wi alhamdulillahi ɗum noon an kam Hawa aɗa andi Cheikh Oumar yeehi Égypte aɗa andi eɗen joguino ganɗo goɗɗo ne wiye no wiyete kadi Cheikh Anta Diop o yeddodiri e anduɓe Égypte beele Firawna en ko ɓaleɓe walla gona ɓaleɓe tarikh so waɗi ne wawi wattude ene wawi wattude Cheikh Oumar Cheikh Fouti ko ɓalejo halwar gurel nan to e Fouta gurel ene to e Fouta wona e gure mawɗe Fouta jeeya toon Cheikh Oumar ummino yeehi ha Égypte wadde anduɓe maɓɓe toon hakaza ɓe kawamo haɓe kaali haala haw Cheikh Oumar aɓe kaldi koɓe kaldi ko ƴetti médaille mo ganduɗa kanko Cheikh Oumar ƴetti médaille o takki ɗum e ɓernde debbo woni sohna Adama Aissé debbo fof ɗo woni en o teddini ɗum kanko Cheikh Oumar debbo fof ɗo woni o teddini ɗum ko fotino e makko e gandal e jambaragal e jiilawu makko halwar Sénégal Gambie Égypte Guinée Burkina Niger Nigeria Libye Égypte Soudan Égypte de هكذا سعودية جيروزالem غزة فلسطين هكذا وياما كولومبوس يهي hakkunde fongo maayo e fongo maayo kono ko Cheikh Oumar yehi ko ɓuri ɗum Afrique ha Asie e ngan saha kada ɗo yehi fof woppimmande Cheikh Oumar yehi fof acci ɗon mande kono médaille mo takkani debbo mi yani takkano ɗum debbo taw ɗum noon enen sen jeeyama e makko eɗen poti yettude Allah parnoɗen jooɗen moƴƴinen gonden e moƴƴere on jarama no fewi sohna Dieynaba jarama sohna Dieynaba Muntaka a jarama o are am sohna Dieynaba are ceerno o wi mbeɗa yiiɗi bandiraɓe men ɓe eɓe garanno ɗo kono mbeɗa yiiɗa ɓe gara ɗo gargol spécial o yiiɗa ɓe gara ɗo gargol spécial gara ɓe ñalla ɗo ɓe juula ɗo so ndiyam ne ɗo ɓe jara hen ɗum woni nde ɗo ngoɗo ñalande mbimo ɗum sa waɗi ɗum o wi kanko ceerno o wi sohna Dieynaba Muntaka sa waɗi ɗum a waɗi ɗum ko tane en beltoto a waɗi ɗum ko tane on beltoto a waɗi ko bamma e yayma beltoto a waɗi ko bamma e nene ma beltoto alhamdulillahi o noddi bandiraɓe makko alhamdulillahi o noddi bandiraɓe onon fof on nooti miñiraɓe mawniraɓe waɗiraɓe sehilaɓe on ɓurimo kanko neɗɗo nodduɗo noota notiɓe ɓuri ɗum on jarama min beltanima on o wi ɓe beltanima on yo Allah welto e moon yo Allah moƴƴin gurdam moon barkina e wondiɓe moon barkina e ɓesguji moon yettina pandaje moɗon jiɗɗon ko fof Allah rokko on ɗum alhamdulillah Bintu on jarama mi waɗi jumre mi fuɗɗima limtude yimɓe mi yiɗano
ko oɗon mbiyannomi bintuni Fatou an o yen jogii lisso eyyi ko mi yiɗano limtude o yiɗano limtude kanko ceerno mi wawani hakkillam wona moƴƴo o wawani mataw o wino wayni ko noon o wayi bisimilla moon mon beltanimo an ɓe beltanimon raki a jarama an bismiɗo ɓe an bismiɗo a jarama a yañaniɓe a yañini hay sinno kuma toon fo yajani hay sinno tomato yajani hono noon ko ɓernde yajata kono noon ko ɓernde yajata on jarama yallah hokku en tawtorede yo Allah hokku en tawtorede ñalawmaji ɗi ko faaro men Cheikh Oumar sa jeeyama e makko aɗa foti farnade so aɗa andi sa anda goɗɗo ne wiye Ahmad Bamba goɗɗo ina wiye Cheikh Ahmadou Bamba goɗɗo ne wiye Alhaji Malick goɗɗo ina wiye Alhaji Malick goɗɗo ne wiye Abdallahi Niass goɗɗo ina wiye Abdallahi Niass kala ɗo e kalɗa inde Cheikh Oumar kala ɗo kalɗa inde Cheikh Oumar halifaɓe joɗiɓe nani inde nde ummoto daro dow sababude teddinde Cheikh Oumar so teddini ko onon fof ɓe teddini saɓe teddini ko onon fof ɓe teddini noon oɗon poti wadde no mbaɗɗon ni noon oɗon poti wadde no mbaɗɗon ni nde yonti fof jalten e wuuro he nde yonti fof jalten e wuuro he jehen to ceerno Saydou e ceerno Mountaga goni to jehen to ceerno Saydou Nour e ceerno Mountaga kada circulation ngaji ɗi ha jiiɓo mbiya wa lilanla ɓe mbiya kamɓe ɓe mbiya ɗum ɗo ko woni ɓe mbiya ɗum ko haalpularen ɓe mbiya ɗum ɗo ko haalpularen holmo ɓe gondi Cheikh Oumarul Fouti ɓe gondi ɓe mbiyata ko waw kay nila ɓe mbiyata ko ni kay ɗum noon ɓayri dente ene jaaha en sahaji jaada hen dente ene jaaha en saaha mbirtuma mbiya eskey ko toɓe payi walla mbasa wiide noon ni anne yaltu saha yimɓe jiima bandiraɓe ma ganda aɗa woodi e leydi a famɗani e leydi he a famɗani e Afrique wona kewendi wona gandal wona cuusal noon on poti tinnade eɗen poti tinnade enen fof yo Allah wallu en no tinnorɗen jiyen koye men jiyen woɗɓe ɓe gona en on saɗiya goɗɗo tan jiyata a yiyata hoorema a jaasi ɗum ko ustare alhamdulillahi jarama yiiɗa jaggude on ko juuti tinnodiron e koye mon tinnoɗon eko tawruɗon jinnaɓe mon no fof tawruɗon jinnaɓe mon ko l'islam mbattono islam he hakkille saɗani finde coɗɗa juuɗe ma lawƴa yeeso ma mbaɗa Allahu akbar fittanuma deeƴa sa andi ko Allah tagma kanko wawi hunde fof kanko waɗata hunde fof sa hucci e makko fittanuma deeƴa hakkille ma arta ganda a waɗi devoir ma ya kadi mi dawi e nder wuuro he humto haajam renam hakada ɗum woni Allah ɗum woni l'islam mbaɗa ko moƴƴi birtuɗa neɗɗo wonko camorɗa ɗum itta buuɗi ɗin mbaɗa e juuɗe mum Allah yomma aljanna a tampani buuɗi ɗi ko ala ko woni hono Allah anda a yurmima tagore mum a waɗani ɗum moƴƴere tagore nde foti ko julɗo walla foti wona julɗo fof de aɗa yamira ya moƴƴe mum sibo sinno ko Allah yiɗa mo wona julɗo gonga o yiɗa mo wona julɗo kono o wawno wasde taggi ɗum o tagui ɗum sa wi a yiɗata on oto on wood mbiɗa ko Allah juumi
ida ko Allah juumi biida ko Allah juumi ala ko haali non bande julɗo ala ko haali bande julɗo kuutondiren e jam kuutondiren e jam e cellal ñamla jam joɓeɗa jam sa ñamli jam a yoɓama ko fewani woppu oto nangu ɗum e ɓerde ma sa nangi e ɓerde ma wontata ko duɗal jeygol e nder fittanu ma ko an tan lornata hen dogen ko fewani dogen ko moƴƴani sa yi neɗɗo ne waɗa ko moƴƴani neɗɗo ene waɗi ko moƴƴani yurmomo sinno anduɗo ko o watta ko boni yallah wallu on juulon koron gaskon liggoɗon liggoyne waɗi debbo e gorko liggade ene waɗi debbo ene waɗi gorko wonata biroto wonoto beddotoɓe yeeyoɓe beddaji ɓe wonoto yeeyoɓe to beddaji to wona defoɓe ɓe walla defoɓe wona yuppoɓe ɓe walla wuppoɓe fof ko liggey fof ko golle gon hunde fof ɗon ne jogui cadre ɗo neɗɗo foti rewde hen goto fof ene jogui cadre ɗo foti rewde hen jarama on jarama mbiɗa ko fuɗɗi ɗo ko kadi yo Allah jippin hen barke amin a haaji ɗum joni Seydi Tall mbiɗa goto e amen fof so ummima ina foti wadde min jiito hen koye amen yitade koye amen mbiɗa yitade Cheikh Oumar surtout noon a haalani minen rewɓe ko rewɓe tan jooɗi ɗo hen mbiɗa yomin mbat roy e sohna Adama Aissa hayso weeɓani mamin eto min nanima ko kalɗa ko amin mbima Allah jarama a jarama Seydi Tall min kaalino to dow to joni min mbi génération fof e Cheikh Oumar mum minen jooɗiɓe ɗo ɓe fof noon an woni Cheikh Oumar amen somin kaali ɗum kadi sumata min saabu mbiyeɗa ko madani Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumar rutti mbiyeɗa madani Fatmata Kadiatou Mounirou Cheikh Oumar an fof ka Cheikh Oumar an fof ka Cheikh Oumar ko ɓe mbiyata jomum ko garni ko wona neɗɗo suɓono ko Allah hokkata ɗum ɗum noon Allah hokkima ɗum an Seydi Tall amin mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina goo ka ceerno amen ka kilifa amen ɗiɗi min mbiya ka bandiraɗo gorko tati arti tan e ka ceerno amen ɗum noon Seydi Tall alhamdoulillahi rabbil alamina amin jettira ɗum Allah ko ari ɗo hande ko noon ko Dieynaba Tall addi ɗum amin mbima Seydi Tall amin ponno wondude ɗo noon e sohna Madina ne koko wiya ko yimɓe so ndendi peccoto kanko no honɗo hettoyi kono woyata joni mo arɗo arda e ɓeeno ko woni ɗo ko fof noon ina yetta Allah ina yetta Dieynaba kono jattoro ko an jeeyi ɗum Seydi Tall saabu fof ko an bandiraɓe amin mbiya on Allah jarama on jarama o haali joni o wi nodduɗo o ko moƴƴo kono ko noddaɓe nootiɓe ko ɓen goni fof on kolli Dieynaba Tall no potirɗon e mum on kolli Dieynaba Tall ɗo nanguɗon ɗum minen noon komin miñi ko en haadi Madina ala ɗo ko miñi ko en tan goni ɗo hande wono amin dutta on teddugal amin wiya on Allah jarama on jarama sinno ko sago noon goto e mon fof min deway inde mum kono hayso ɗum wawaka seeɗa ko woni ɗo ene délégation ji ɗin limte délégation Hadja Kellel nani ɗo henne Hadja Kellel noon ko jiɗoma ziyar fof omo defa omo adda ɓuri duuɓi sappo ɗum noon a naniri noppi ma Allah jarama a jarama yo Allah yoɓte moƴƴere Hadja Fatou Ba annene e délégation ma a yiyama délégation nene men Fatmata Moussa Fatmata Kadiatou Mounirou Cheikh Oumar Allah jarama a jarama famille Aboubacry Kane nani ɗo henne ardi ɗum ko yaay Kane Allah jarama anne a jarama Aminata Sow e madame Ndiaye ɓen ko sehilaɓe Madina Dieynaba ko galle Aliou Arɗo Sow keɓeni ɗo kamɓe de ɓe gari ononne oɗon mbiya Allah jarama on jarama famille Dikel Diallo ɓen ɓoyde Dieynaba Tall hayso jiidigal nan ɗon kono sehilagal nan ɗon kamɓe ɓe ko ittu koye mabɓe tan ɓe kokki Dieynaba Tall rugi ɗi e délégation mum nan ɗo takko lam monen mo deɗ Raki Keccel nani ɗo kañum na ari ardi e yimɓe mum
délégation goggolli miñum ay sum kañum ne ari notitima Dieynaba Tall famille Amadou Moussa Dem kañum enne sukaɓe Amadou Moussa Dem nani ɗo henne kañum enne Allah jarama Rugi Sall délégation mum Dieynaba Sall délégation mum mo Baba Saliyel délégation Fatou An ari ɗo henne ne wonde Aissata Sarr kam ko jaatige ma France wonno hayso wona jaatige ma ne garɗa France no yetto ɗon eyyi Dieynaba Sall Hawa Bokar Ly anne Allah jarama a jarama par ce que neɗɗo so yi suudu yumum ne yiɗi yiide suudu bamum a jarama no fewi anno ka suudu yumma ka suudu baba eyyi kay aji aj Baba Samba Guissé kañum ne nan ɗo henne ko ɓeɗo garno ɗo henne e Fama Diallo en sukaɓe ɓe fof Allah jarama Dieynaba Tall Allah jarama a jarama Mari eyyi ko gonga wallahi fatal miña ari kañum ne kamɓe fof eɓen ɗo henne ceerno Madani wiide tan amin ñaago Allah yo Allah ɓoynu jurnam ɗam ɗam goto e amen fof so ummima so andi ɗo fayi kamɓe fof eɓe garanno ɗo hen hayso wona ko Dieynaba noddi ko kono ni kadi ine ɓuuri yodde ine ɓuuri welde bandiraɓe sen gummima ɗo joni haade men sarodirde goto e mon fof yo woppuɗo numéro mum téléphone par ce que jiɗɗen ko wona continuité halifa men tawa eɗen mbawa jokkodirde mum somi gasni hay liste o min hoorema mi tottumo ɗum inchallah Allah jarama on jarama fatiha salatul fatihi amin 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 moom lay jees Allah jam ya jom galle ma gel la mara taw de ma amra yalla woni gel la KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma